حياتنا الدنيا وبخير إن إلا حياتنا الدنيا وبزوج البني وبخير وبتفعل ما جالا بيدا بول فوي نيام جالا وعندي ما أكوجتو نيام جالا ماي نيام جالا بيتر من يعرف ما دكتور ne ganduda so docteur be imande non kiddo yimbe be on ina wawi lekki tan ha duubo wallahi oɗon gandi docteur ina laabi bernde kono ñande maayde toɓɓi ɗum la hawl ɗumne ko yaay maayde ko allahu akbar hoɓe pewje peeje bonde holkoɓe pewjata hoɓe pewja noddude lundade فمهل بمعنى منن بمعنى سر في دعوتك ولا تستعجل عذابهم فإنا سنمهلهم ليزدادوا إثما حتى إذا أخذناهم لم يبق لهم من راحل فمهل الكافرين منن يا محمد منن سليل الله يوت تندر ندانغما وتياونا لفتمد mamin muñandade mbawɓeydade bakkar ha ñande ñalawma nde min jaggiɓe tawa hay goto heddanaki ɓe jurmoto am hilhum mbeɗa muñanaɓe ya mouhammad ruwaydan seeɗa seeɗa ruwaydan seeɗa seeɗa mamin muñande fasa tara ma yahillu bi min al adabe walnikal ko jogori jippade maɓɓe ko ko jogori yande maɓɓe ko ya mouhammad ɗum ɗo yoni jeññude pittaali juulɓe yaani wonande hoɓe dari jemma ñalawma hoɓe kuli sawlatal kuffar hoɓe ndenti toñangeji maɓɓe yoɓe ngandu keedowo maƴƴe ala bawɗo ɗumen dandude ala so wona subhanahu wa taala o haale aya goɗɗo firde oɗo aya numattiruhum qalilan summa naddaruhum min ƴooñaɓe min ƴuttaɓe ila adabin galidine lefte bonde ɗe subhanahu wa ta'ala wi wassama timorde biran wassama min wondri asman wattari e hodere wetede tari wama adraka holko andintuma ya muhammadu mattare annajmu ko ɗum hoodere alsajidu yurkude asmanuji ɗi haade tella yiide leydi illa taaki kullu nafsin kala fittan lamma sawana alayha ina e mayro hafidun denowa ya muhammad falyandur l insanu yo neɗɗo o ƴeew mimma huliga ɗo tagaɗo o huligo tagaka min ma ina ndiyam daasiɗin duña duñte derram yahruju ma yalta ya muhammad min bayni sodan yalta eɗan ndiyam ɗam min bayni sul hakkude keeci wottarayile ɓerde innahuna allah ala rajiihi e artirde ɗum oɗo neɗɗo janga yawma alqiyamati la qadiroɓe hattani yawma tubla sarairu ñande sirriji ɗi keñina fama lahu bi adama ala min quwwatina doole wala nasirin wona ballo ya muhammad yani wassamami wodri asma ذات الرجي جومراو الطبع والأرض إليه ذات السبي جومراو التاجبل إن يمكن هدى إليهم إنه قرآن لا قول وقنقل فصل لا نقول وما هو قرآن وناني بالهزلك قاجات إنما كان يكيدون بفوجة كيجا تاج بندي حد دين محمد وحد إسلام سرابة نهانرني الله يؤكد من بدر مستبر كوجة كيدا زير نفور حدد كوبي يديكو ودند محمد كفوتيكو فمهل الكافرين من يا محمد أمهل من بدر من ينبر وإذا سيد مالا والسماء ذات البروج واليوم الموعود والسماء ذات البروج واليوم الموعود يا محمد من وندري يودو أسمان البروج قرآن يا ناس موجب
يعني موجبة كونية يعني فدو موجبة من غندو هاي بوت ميداي يا محمد البروج والسماء نور الأسمان ذات الجمرات البروج الواد فروج كده وفسيس الثاني الواد قرآن يا ناس الجديد تفضل الله إن يدعو أسمان يا ناس إذا الله ولد قوة لندوات ولد ناجي يروات ولد لون يروات إذا تبين إن جايت فلك الدواء وأن القرآن سيدنا من سبب الجنة لا بد أن لا يجد أيضا الفطر الله فلك الدواء فلك سم سلم قوة علم الفلك جون اللون إلى جوجي لادي يروات يوا لا ولينفو لا ولينفو لورو روتا هنگول ko balde didi timmude e nyalawma goto feccama fecce tati tantel ngel gotel ɗum waɗata ko balɗe capan balɗe nogas e jeetati ndu suuɗo jammaji ɗiɗi siɗu yalta wona ley ko laabi ɗiɗi ɗu ley e tatɓal kono hawrata men enen ko balɗe capanɗe fof walla balɗe nogas e jeenayi e burju hen gogo ɗum lewru rewata hen naange burju mum fof ko lewru rewata hen lewru burjuji ɗi woni bonni burju hen fof naange rewata hen ko lewru hen lebbi jeegom fi chamali ardi l'istiwa nani hen nani rewra ɗum ka sakku l'istiwa chamal bange rewa ka keddiɗi ɗi so bange rewata hen ga ko bange ɗiɗo ayi alhamalu والثور والجوزاء والشرباء والأسد والسنبلة ɗiɗo ko bange rewateɗi ɗum ko burjaji burji kettuɗi ga ko misan akrab qaws jalli dallu alhut ɗiɗo ko janum nange rewata gotel en fof ko lewru ɗum tagi hen sa woni to ɓuri honɗude sa woni masalan hedde pari en dabbude joni nange ko ɗo rewata ay woɗɗi enen ɗo honde wuuranomen seeɗa nde rondo e banneji he nde toɓɓa heen joni deppuɗen heen lebbi tati fof e nder lebbi tati e ñande lewru ngo wiyetede mars ndu ayi ndu sen liɓi ɗum ko bala futtawa ñande nogas mars ñande nogas nduɗo lewru ñanden ko mbiyata ko setta fuɗɗoto e nder aduna he fuu ñanden setta fuɗɗoto ñanden woni ko mbiyeɗen ko demminare na ñande nogas mars ko hedde mars heddema irdendi balɗe nogas gedel gonngel ge ñande ndi tawi ɗum wona lebbi tati ñande nogas wiyeten ndi juin e goo ñanden jaɗen seeɗu nguleeki gondeten fi naatata ɗum ko lebbi tati ñande lewru men wiyeteende septembre ɗum woni ndun mbiyata toɓata saama ina ara ñande lewru men wiyeteende ɗum décembre ko ñanden gabbude fuɗɗoto ñanden noon hoɗo décembre foti yaarude ñanden ko nogas e ɗiɗi ni ɗum ko kullu sana sa waɗi ɗum joni e jogiima calcul ma haɗa anndide sette naatata haɗa anndide demminare e ceeɗu e nduɗi e dabbude gooto en fof ko lebbi tati nde naatata koye oɗo fala kuddawar woni ɗum noon subhanahu wa taala wimen ayyuhal muminun والسماء وندري أسمان يا محمد ذات البروج بطل لب بطل لا بدي قوتل إن كلا يوا تنسين تتيما هذن يوا هنا أودو أسمان إدو قوت ماود تندو لا دليمتاك دكالكيلتاك ودي فتي كيوالا ماودو هوا لندد إنو دي فتي كونو نون يوا
e nder kilométre gooto siko hoodere yiitoo tan takket lumiére mu toɓɓi en soɓe tolni to lumiére mu ummiima rondiima e men ƴeewa wona taga duuɓi yaami ɗum wona taga salasa net al kilo ujunnaaji temeɗɗe tati kilo kono noon koye sogone gooto bajango yottoma soko yaranoma ko ujunnaaji temeɗɗe tati kilo ɗen so waɗi ɗum koynal kono ko majango ɗum ɗon tan mbiya tan e ɗum yottoma ɗum tagi ayyuhal mu'minun ɗo ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ina yoodi almuɓɓe janngooɓe mbatta ɗum haqqillaji mbaawa ɗum faamde wote sikke neɗɗo woto waasa wona diine yanke taw annde diine tan ko allah akbar assalamu aleykum yo allah siire yiɗɗirgel ko jaahino din barra hay hundigel am yil annda nangere yaa yil annda koodere jaa yil annda lewrine yaa yil annda haydara kugel namna ko ɗum kay namnete ɗum ko tuubo ko pourquoi tuubo ko ɓen namno ɗum qouran de tuubo ko pourquoi neɗɗo janngata ɗum tan no janngatoɓe hene jannga daraba seydun amru ene jannga heese yaani laabudde janngen laabudde janngen ɗiɗo jooni hoɗen mbaawi ɗo kam haadde sama e jati jiri wallahi hakkudeoyen en jaltaani tawi liggude ɗum o ko ceerno kon ko ɗinon dinno jama yahaani hay école london fewnaati école tari kono noon hidde qur'ana yaltini heen joɓɓe ngannduɗaa juuɗe foti wonde bande wona docteur walla wona ingénieur walla wonde heeñaade koode ina ɓeta séɗeeni ina ɓeta naange ina annda leydi ma jabde hikka naange ma jabde ene mbiyata ina har miƴƴoyde yoɓina har miƴƴoyde burtuwañaange no jabde hoore ma nde hande ma ndoga nde subhanahu wa taala wi wal yawmi wondani ñalawma almaw'udu kodaɗa o annabaɓe kaali nelaɓe kaali allah telderi wonde ko kay woni lamɗo woni ñawowo wa shahidin wa mashhud wa bi jamii ma khalaqa allah fi hada alkawn mimma yashhadu an-nas wa yarawnu ra'ya al-ayn فمنهم من يتدبر ويستزيد من النظر إليه ومنهم من لا يستزيد من ذلك شيئا وشاهد الشهيدين والمشهود الشهداء من ذلك هوتي جميلة هذا تكتديد أن يلوماج أيديوني واليوم الموعود أن يلوم يوم القيامة لمن أن قادم من قد عرب الله تلد بيويد من قد عرب لا ريب فيه والشاهد والمشهود يعني دكتور سر جنان الله تبقى أبنه فإن كل ما خلقه شاهد على جلال قدرته وعظيم حكمته باب زين سيدي شاهد فمن باب سيدي جلال آدم تقع يوم القيامة بوضع ذات الجأة سيدنا سيدي تقع بوضع الله سبحانه وتعالى وهو مشهود أيضا لكل من الله يتعلم بك بالشهادة كي ونجد فوق السيدي جميل جدا فوق السيدي سبحانه وتعالى ولجاه قولنا الله تعالى من بدأ الله يقول جنوبات عربنا على مجمع الطويل وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد في مجال سيدي الله تبارك ولا مسجدنا لكل عليه الله سبحانه وتعالى تقول لهم سيدي شاهد وطن من فوق الشاهد وتنقل تقول جنبه تنقل تقول تنقل موت تنقله وهو مشهور أيضا لكل عليه هذا سيدي كان فعلا kala ko yiya ko nana ko faama ko yiyata ko nanata ko faamata ko andi ko anda idan ta lam tok ma di yoma ana da seedi mo woni kanko mo seedi no wodi kanko mo wodi ada seedi mo wodi kanko mo seedi or mo ko mo wodi de ya seedi dilma min da hen ala ko de sama hen batte hakkillaaji simore ndene yoodi no tiidi andi ɓuri jiyal jangude koko yooɗi no tiidi golli ɓutino huɗaano ashabul ukhdud kutila dayi gongol yaltinama yurmede Allah
geddu moƴƴere nde biyeteɗo hadiratul ud yaltinama mo heɓi boowal riwama onon gandi ɗum moƴƴani liggotoɗo lewru riwama seekama warama feƴƴitama duñama yerƴama woɗɗotinama jaam ashabul uhdudinnas ashabul uhdudinnas ɓe tan ko min makko woɗɗani e dara garam rostan ndeya min Cheikh Khalil Marega min gari ha ɗo wuro ngo wiyete ko Najara ko wuro himmugol wuro mamlakal arabi suudi won noon doole isinaji maɓɓe toon keedi ɗum ne toon Allah waɗani toon moƴƴere ɓeɗo ɗiɗo ɓe hettoto ɗon weltetaɗe ɗe Cheikh Ali Diaby e goɗɗo o e gonɗo Madina ɓeɗo ɗiɗo fof ko toon jeeya leydi ndi silmati jorawa ƴettandema ɓaari fiya nasaran ndiro suuɗo jooɗo ñalawmala yalliri noon e non ndino tan neɗɗo won jooɗole jaango yomo woni ko ɗum ɓay ɗumastano ni tan way ɗa isni way najaran ni way ngoɗo wuro teddugo ko wuro najaran ngo wiyete ngo wonno ko ardi yaman joni nastiko arde makka jeeya ina wonno ɗon yimɓe kelce en ko catholique en nder diine maɓɓe no laaɗi lamɗo kuɓaɗo gooto laamiɗo lamɗo ko yahuudi ɗum jiri o noddi yo catholique ɗacce mumɗoɗa ɗon yo yimɓe footo yahuudi jonen kerce en ɓe catholique en ɓe nden oɗo nono diinan laaɓde no sali yaani yo alam anna allah baasa isa bi tariqatin nafiatin homo anndi allah nani isa sare isa nusti sare maɓɓe fa amana bihi qawmun minum won gowɗinɓe won saliɓe laamɗo wiyete ko dunnuwas ɗum doole jontonoɗo e waktu mum kanko laamino ɗumen kanko ko yahuudi o jagguno kano arde maɓɓe doole komo ummite hilyar ɗo so en duttima ɗo to tarih ɗum hebbinde jooɗe de oɗo hilyar so ɓanngal tarih ko oɗo ndu pullo ay kadi ay oko pullo yemminiya oto hilyar oko hilyar oko bani hilyar siko tawi fulɓe ko haqiqa ummi ko yaman ko on saani maɓɓe oɗo kon yahuudi kaccor bonɗo wonno o jaggir falamma ahadahum khayyarum bayna alyahudiyati wal ihraji binnas o nangiɓe tan o wi joni gonta diina yahudi ndaɗa walla tuma joni koña jaygol ƴeewa ko ɓuranma o asi gandi makko o huɓɓiɗi jaygol o addan neɗɗo tan ha timne jaygol he kaɗa wiya ko mbiɗa yahudiya awinna holko jogriɗa subhanahu wa taala goram e jabbude ɗe diine he e weltade ɗe diine he won saliɓe ni jam gonti yahudi kono welanoɓe diine ɗe jagguɓe diine ɗe ɓe goƴaka lefte ɗe e saɗo hoolade ɓe allah ma yoɓɓe ko ɓuuri moƴƴude heɓe tuugiɗo weddaki ɓe jaygol siko gooten ari ha tiimi jaygol ngol tan o wiyat ɗum ko jayge ciɗiɗa walla yahudi tan wiya toon ho o mayande hen julɓe fof noon ɗam hay goto yeddaki subhanahu wa taala wiya muhammad ɓutilo huɗama jaggirama bakkat mum jippima e mum lepte aduna e lepte lahara ashabul ukhdud jomiraɓe gambi jaygol to leydi mbiyetedi najaran ɗa e nder makka nani ɗum bangge worgo woɗɗani hay ba annar ɓe mbaɗi ko jayge latil waɓuur jayge huɓɓoɓe lew lewru hay hunde suusa rewde hakkude magge asma ɗoge huɓɓoteɗo ko waɗi wonki fo rewata hakkude magge asma ko waɗi gambi mum tan julɗen jonjortoto ya mouhammadou ɗum nde ɓe mbaɗata ɗumɓe humna kamɓe aleyha e bangge jaygol e ɓuuduno ɓe jooɗi ƴeewa tan ɓe kuɗa ɓe yani ɓutiluɓe ɓe jaltinama yurmedal ɓe kuɗama nde ɓe cumi julɓe tawi hoɓe jooɗi e bangge jaygol ɓola ɓe ƴeewa no ɓe cumirta wo yahruguna fiha kama asara ila dalika bi qawli wohumna kamɓe ala ma yafaluna koɓe mbaɗata ko bil muminina julɗuɓe shuhudoɓe tawa
wona ɓe nel ala ɓe tawa ɓe jooɗi ɓe ngari ɓe tawa heɓe fof mbiyaton ko siste ɓe ngari ɓe jooɗi kadi no gouvernement o fof jooɗi tan yimɓe ne cama jeygol ino mbayro minɗotoɓe hiw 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 yimɓe ne jala tano ɓe jala ɓe kattiɗo tano ɓe jala yolude waɗi noon kefere sene lefte julɗo no yalti allah wi wama nagamu minum allah wi ɓeɓe jiyataɓe joɓɓirake julɗe walla ɓe joɓtake julɗe walla ɓe leptiraɗi julɗe ɗe wama nagamu minum ɓe joɓtake maɓɓe illa so wona an yuminu nde ɓe gommini billahi allah al asisi polɗo o alhamidi jettaɗo o ƴeewa tan ala fof ko ɓe mbariri ɓe ala fof koɓe tiniri ɓe sona ɓeno gommini allah polɗo koɓe tini leppi allah koɓe tini doole allah koɓe tini diggande allah koɓe paɗi nene allah ko ɓeɓeɓe leppi allah mo ganduɗa doole mum e yettode mum ina woodani alladi lahu mulku samawati wal ard dendagal leydi dendagal asma ko woni toon e jaɓɗo e calir ɗum woodani allah subhanahu wa taala wi ya mouhammadou wallahu ala kulli cheyin shahid allah mi kayni tawa allah mi kayni seeɗi koɓe mbaɗata ko ɗum humpani joma ɗum humpani allah jamma ɗum humpani allah ñalawma allah no tawa allah wi inna alladina na ɓen fatanul muminin inna alladina na ɓen fatanul muminin ɓen ɓe ganduɗa ɓe jarri borima julɓe ɓe inna alladina na ɓen fatanu finnimɓe jarrabi waɗnan asli fitan asli konngol fitan asli maggol kono bayla waɗata jamdi ni bayla so yiɗi laaɓede jambine moƴƴi moƴƴani waɗata ni ko jaygol heɓene ɓe jiɗi jarri borade julɓe ɓe iman mumen daygol jaɓa gonta yahuudi walla cuma ɓe mbimin wone dow dinane min juma hay goto heddaki ɓe tigi ɗon julɓe worɓe julɓe rewɓe inna alladina no ɓeɗe fatanul muminina wal muminati kaɗen allah waye humɓinade allah wi a yiɗi tigi julɓe ɓe ɓe mbaɗiɓe ko ɓuuri bone bon kala tan heddori sumde neɗɗo jaygol allah wi summa ɓeɗo so refti lam yatubu tawi ɓe duttake allah guiloɓe mayani salom no wodaniɓe adabu jahannama mami yoɓɓe jahim ngol ko façon walum adabul harid mbeɗa jogui toon gongol ngol ko cumawol jahim cumadde kono ngol ɗoɓe cumirnoɓe ni mbeɗa waɗa toon gongol fabriqué kesol ngol fadaɓe kadi soɓe ñalle ngol ɓe joftagol soɓe mbiyete ngol ɓe ñallagol ɗo ko jahannama ko golle maɓɓe ngol ɗo ko hari kokoɓe mbaɗi ɓe ko mbatteɗi ɗiɗi subhanahu wa taala wi inna alladina ne ɓen fatanul muminin dendagal ɓen finninɓe julɓe ɓe julɓe worɓe julɓe rewɓe ɓe caggal ɗum ɓe duttake allah salom no wodaniɓe adabu jahannama walom no wodaniɓe adabul harir lefte cumoje ɗe eɗen mooli allah subhanahu wa taala wimen ɗo enen julɓe ɓe mbatten ɗo haqqillaji seeɗa yani ɗum ɗo wagad kana dalluna min kulli umma dendagal majjuɓe kala leñol hoɓe lorlo yimɓe gonga ɓe e noddoɓe feede gonga he saabu reerɗude e tawtude ɓe senade e wadde tachayyu siya yani sarade e tawtude koɓe tawno babiraɓe mabɓe ina gone dow mum tawi babiraɓe ɓe galana basira ngala gandal ɓe ngala haqqillaji kisti wala yazalu hada shanu ila yawmin din ɗum ko koko continue kala ummiɗina haala gonga kala ummiɗina noddo feede gonga kala ummiɗina walla gonga won kaccaraji jooɗiɗi wonno kada gonga o yaade ɗum woni jikkirde ɓen saha keferin haɗa gonga o yaade ɓen saha julɓeɓe borone gonga o yaata joni jondiɗo yo allah won do tomo haɗa ko ɗum ɗo ɗumala wona ko juulowo jama wona ko juuloɓe jama kadata ɗum nde ɗum yahata ɗo ɗum wonnon ɗum tawani ɗum ɗum ɗo koko hesti ko dina Muhammad walla ko jogiɗa ko ƴeewe gonɗo kestugol ɓeɗe gaddi ɗo koko hesti ɓeɗe dina men ko gesa ɓeɗene juulana ɗabba ɗum koko hesti mbeɗa mo namro allah mbeɗa kalɗa o ene andi diina
hefti ko addi ko walla hefti ko nelaɗo addi ko hefti kay goto hefti kay goto addi ko kono ko nelaɗo addi ko hefti addino defugo kadi ɗum kadi neɗɗo oɗo foti famde onon waajotoɓeɗon foti famde ngol ɗo kuddol ko ngol weeɗi rippite jooni ɓeɓe ngannduɗa ko diine kesa jaɓi diine kesa hoɗon hoɗo wiyete hono diina wiyete mbiyatan ko islam biyeteɗo qur'an e sunna muhammadu jogiiɓe ko ɗin hefti walla koko nafta ko allahu akbar mi yaadal wawi yejjude ɗum wonde ko asabu muhdi dinnaar waɗi ko siko tawi en mbi qur'ana addi ɗum heɗen nganndide ko nelaaɗo laydaji hondo hanno nelaaɗo waade wona Quraysh en mbele Quraysh en dañano bandite mbele wona Quraysh en ɗo wonno ko ñaaƴe kaaƴe joñol jelewo ñaaƴe kaaƴe so yiiɗoɗi ko nelaaɗo addi ko ɗum ɗi Allah koko hetti Allah hetti walla kadi nganndi ko hetti Allah ko hanno Allah ko hanno Allah ko hanno sanam noon hade maɗo ko sanam kadi watte jomum tage mbele neɗɗo fabriqué kay tagge ha dafa kam wuuro tagge seeɗa kam woɗa ko fefodi kono noon tasɗeno o ha mbawɗa fijidade fenade ko ɗum hetti walla koko ɓowɗo o woni kese min kadi kala ummiɗo ina haala gooto ina nabba feede gooto ina ɗon kaccaraji no ɗum fiiɗi misli asaɓe nokdi jinneeri ina kada goonga yettade ɓen noon kufu fof bonno sono asaɓe nokdu dinnaari diyante jaygol ɓe nden diina siisa ko diina sahih nden ɗo wata jaako kaccaraji naataani heen homo laaɓi tere homo yooɗi homo tinni nden wonano hanni kono noon hettiɗiɗe hakkude he ha hande wiyaɓe ngati ɗum koko hetti ko ɗum joggiri islam ñande fuɗɗi ha ɗum yaraten ɗo islam wiye hande ko ɓeɗo gadde ko koko hetti donc kono ɓaddi ɗum ko hetti ina andamo ko ɗo wannan faaminen waɗatano ɓe nani gande goto namna ɗum radio sénégal e jaaji o wi ton nde wonano tawani ba makko ina ɗum waɗa e jangguilɓe daha mum mbaɗata ɗum tawajoɓe ɗum mbaɗa tan o waɗanno ɗum sabu ko ɗum woni kono tawani ɓen no mbaɗa ne ɗum wiyani bahdu yo bahdu fetal onon noɗum namdoɗa ket on nani hekkiri o wi ko ɗum gooro kono tawani jibbinɗo ɗum o e jangguinɗo jibbinɗo ɗum ɓe no mbaɗa ndegi noon tawɓe ɓen mbaɗani hedde ko ɗum gonɗo waɗata o kay kay kalmiɗon kalma so halkumani Allah gooro ayi subhanahu wa taala wi en ɗo ƴeewe onon mbatten haqqillaji onon jimɓe ɓe mbatte haqqillaji yo haqqillaji noon ɗi naatte affaire asabu muhduru ko taki Allah haali ɗum ɗo amma taw ɓe palmi jimɓe ɓe jari noon ɓe siniɓe heen duttoɗa teesɗa ɗum ila kuffari Quraysh tarahum qad fatanu lmuminina bi kathirin min al isa ƴeewano Quraysh en mbanno fuɗɗinoɓe jabde Allah ɓe fa addabu ala yasir hono ɓe mbanno ala yasir hono ɓe mbanno ala yasir yaram Ammar ibn Yasir lappa hajati Muhammad lappa hayenni Muhammad rotti hande min nelaɗo bone waɗi on de min mi bayi bonno min natirno me dina ko jabde Allah mi fiyama mi hangama mi ƴattimama nelaɗo wi hono ɓernde ma nde wornode ƴattoto dami nde o wiyoɓe wi kamte Allah ko woni woɓɓal ko ummul ma innum bil iman ɓerndeɓe wi kaniimanagal goto min ko fiyama ɗo lojitati hay kerte o yawta o wonde tato hay goto min ko fiyama ɗo looji jeegom tan jeggodir wallahi ma yaw temedere capanɗe jeenayyi kefaragal hay goto anda ko jogori wontude e aduna caggal ɗum ɓennen ɗon nde ɓe mbaɗini aali yasir hol fasanaji ɗi leppi bilal bima la yusa min burubil ada bilal kana ɓalejo kurumna men min lelnatano ko leydi nguldi onon fo yaaɓe makka ɓe oɗon gandi suggude joni fe yeesa ɗo kala ko waɗi woni fifa daraɓe mbeddaji makka ñalawma hay go fifa saba ko 50 degré nguleti bilali ko ɗon ñallateno daatede haare nde kiloji nogas no toga jokkini kono ñanoji abbato tan ko ahadun
gooto nalaaɗo yurtoomo tuusa layde ko ɓuri Allah ɗum ka ɗum warno asaabu lufduudinnaaɓe ɗum dañi o sahbaaɓe ɗum no fulfino hen hannde toon joƴƴi ɗum tan wooto men fulta taraade yo tan koro dum jaayi tan ƴetta qur'ana tan Allah wiimo waɗi ni ko keefeere ɓen ɗo maayata ko dow ko ɗo hoore ɗo aywa ɓen ɗo ɓe ɓenɗe no wicca ɗe no ñaata ɗe no ñaata tan ha ɓiiɗa dow ɗiɗo wonɗo ɗo tan leydi men ɗum ne ko ɗo tan dine en maali en muri tani sa wiiɗo tan neɗɗo wonani laawol maali ɗum ɗe tan hono gonɗano a suka wiide ko laawol Mouhamadou gonɗa wiyata tan ko laawol maalik ɗum noon ndeke ko warno asaabu lufduudinnori to ha hannde ne jogii bandumen jooni ɓen nan ɗoni koy sa yawmal qiyamati ɗum ta qur'an wi mon tadabbaru bil qur'an am ala qulubin aqfaluha ɓay men mbatte haqqillaaji Allah subhanahu wa taala wiɗo ƴeewa tan o wi summa lam yatuubu siko tawi ɓen duttaaki ndeke yooɗima ila annahum law taabu qabla mawtin gafara allahu lahu ɗum tagi nelaaɗo wi Allah ne jala ɗiɗo on haɗire yo konngol Allah toow on haɗireɓe ko konngol Allah toow joni noon diinoɗo woto konngol Allah toowngol o wara diiɗo yo konngol Allah toowngol mbimana keefeere o wara juulɗo caggal ɗum keefeere ono tuuba wonon jiyaade kayne maaya ton naata aljanna jangde yawmal yaɓaɗe kawra toɗɗodire juuɗe Allah wiɗo jala ɓeɗo tiɗo tawi ɓe ganda koɓe goni e ɗum keefeere wara juuɗe keefeere o tuuba kayne naata aljanna ɗum woni ɗe tuuta Allah wiɓe ɗo inne alladina fatiru lmuminina summa lam yatuubu kimo soɓe tuubi Allah yaafooɓe kimo soɓe tuubaaji ɓe letteke en mbawa faaɓaade ɗum inna alladina ne ɓe amanu jaɓɓe Allah ya Muhammad wa aminu salihati ɓe mbaɗi golle moƴƴe lahum no woodini ɓe